Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe Indian Aishatu Musa daga shakkol hulɓe TV imaɗa fata kowa nyalle je imaɗa fata in puye yambe imiɗi kala mi hosira ɗum lokacin da mu yambe nan do hankali meɗen mi foɗo hankali meɗen matsayi meɗen ɗum fulɓe saboda shakkol hulɓe TV waɗi ka shirye-shiryeji muɗum waɗi ka kokari saboda tabbatina komi fuka yaha daidai insha Allah shakkol hulɓe TV nder kokari wato bunƙasaki hore muɗum saboda eno min toro jama'are en puka fulɓe iri meɗen bandiraɓe de kapto pullo foni musamman ma goɓe nder shakkol hulɓe TV ɗum WhatsApp group amin en gaɗa ka waɗuki sharing link ji amin min godi page nder Facebook min godi page nder YouTube min godi wato page nder TikTok saboda ne min gaɗa fata on gaɗa subscribing kama on ballitoto insha Allah ndu yaado en ndu meɗen e fenen fulɓe na indu neɗɗo goto na indu amin minon tahan indu meɗen ndu puka saboda ne kawtu ko gaɗugo gari tabbitinin cewa en nan taimaka fulɓe daidai gwargwado ko mbaten matsayi meɗum fulɓe matsayi meɗum fulɓe kama fentiɓe wato rayuwa duniya musamman ko shafi jande le duniyaru wato sakama e mayre ne ma alhamdulillah en godi daidai gwargwado ko gonɗen to majjum saboda no mi hoddi on mi fawde hankali moɗon yimi toro on gaɗon subscribe nder channel ji amin ji puka kamma gaɗon ka iki sharing naji kafto group ɗum fulɓe ɗum andudo on godi nder wayaji moɗon saboda keɓen wato keɓen followers saboda keɓen kamma kowa ma fahimto cewa shakkol hulɓe TV ɗo hon saboda kamɓe maɗa heɓa amfano ɓe nana kamma game da wato abubuwa ɗi meteten do nder wato nder du sudu ndu albarka saboda no ma yawtake moɗon sai to yawtake moɗon Allah lami taimako fulako Allah lami do wallito fulako to woni ton hawni o